HODDIRO HODDIRO Allah dadotako neɗɗo yidde mum Allah e hajande mum ala mo wawi dadde HODDIRO Jitagore HODDIRO makko dadotako ade kukumparo jangumo HODDIRO Allah HODDIRO Mariam caggal calmin mami mbayni mami mbiɗo yima aɗa yarlo aɗa yaafo mi sikkani ni so aɗa wawi yafadem kono kam mami yiya ya yarlomi jafuɗami saabu Allah e nelaɗo mum hande mi hoddirali kam dimo sawi gaccam mi yaaɗi hen ɓuuri lebbi hande aɗa wondi e ko gonduɗa ko anda badɗo muɗum ko min Mariama nani kam hen noon ko caɗele aduna wasde teyde yinnode tan sofde jinnaɗum sabi a majjani ɗe to balle mbiyenuma min de nenam ko pangunoɗo wonno e nder hen min kemno ordonnance musɗo tan donkimi yobde ɗum manda hay nokku to ittumi ɗum towno kadi nden Adama waɗino kom proposé mi waɗe ko mbaɗmami ɗo ko Adama Diop on neɗɗo bonɗo mo Allah bonni famami ala no suwa kono kadi firtani fittandu no ɓuuri fittanduma ko jariba tan mi yeehi noon toon ngala aɗa yarlo aɗa yaafo oɗon jarlo ɗon jaafo oɗon jarlo oɗon jaafo HODDIRO HODDIRO Allah dadotako
frère ama ko adi so biyen ko badda e lefti tampere mais aci kulkuli franchement balle de badda tonde pour mino e famille o min cikkata ko presque pour duuɓi ɗi duuɓi tati on kono mi haalantama film o no way caggal ma par ce que mbaɗa andi de dikko haalnima grande sœur haalnima foof mais hankam ɗum no wayni ama andi onon mbiyata onon jeerenkoɓe e Norbert Zongo la vie est courte mais la vie de NUIT est courte an to gonɗa to pawɗa hunde ko alani hande sa yamɗo hande yaara jaaha Afghanistan yaara jaaha Mali ka jaho Burkina Faso ka jaho hande sa wiyama Nord Kivu mbaɗanni e goto dalarama ɗo ade ko noon koye pele mon min jaɓi affaire o ene hawni minen mbaɗi émission mbima mi yalta mi yaha galle mi yaltu ko ɗon ɓe mbaɗimi mais to jaltum ɗo ɗum ɗon affaire o ari quoi no famirta affaire o ari mbaɗimi attaqué yimɓe way mais ɗum noon fof e waade noon kuli ɗi e fof e koɓe gaddi o fof ko gueɗel goto ɓe namdoro c'est juste ça fait du bruit avant qu'eɗen jalta e studio quoi woɗi émission on émission c'est vrai holto guittuɗa hol kokkuɗomo ko ɗen namde ɓe namdoro séjour walla balɗe ɗe mbattude maɓɓe fof tortiro fof koye may haal kokkuɗomi ko pour ka mboto haala holto guittuɗum affaire o mi miijimo miijoji kewɗi miiji kewɗi mais mi andi rek mi memi quoi min mbofodi ƴiyangal carrément te hokkimi kadi dalili wonde dossier mo kalɗen e dow majjum o ko authentique ene laaɓi cat bon min systéme hakkillam deeƴani aɗa andi ko waɗi hon ɗeɗo gueɗe min jiiye to heewi e leyɗele men adana yettonoki ɗo e nder leydi Sénégal kono hande yettima ɗo kalanmi ɗo henno ko intérêt personnel oya grand walla oya mawɗo walla oya neɗɗo mi anda hol kanko par ce que mi anda duuɓi makko mi anda mbaadi makko o binda noddima privé ha hokkuma oɗo dossier min puuram ko business o wanma Moussa ko piège o wanma kanko wawa haalde o ƴeewi aɗa dari o profite occasion o rewa ɗum e juuɗe ma jaha télévision kaala leydi ndi dilla ko heeɓi ko foti heɓde ko heɓa hen comme si par ce que ene woodi attention ene woodi minen komin jaynankoɓe min gandi komin loski koye komin gandi ko foof ene wawi wonde taw ko baɗɗo encaissé des milliards yo yaltin ɗum ɗo e nder leydi Sénégal en jii reportage ko wayno BBC ko wayno Le Figaro ko wayno l'équipe kalami tuɗo ko manam ko kalami ɗo hen ko hunde gandumi est ce que kankone o rewani e on ɗon trace o rewna ɗum e ma yalta an ɓilɗa e juuɗe kanko heɓoto e appartement ji makko heɓoto e hôtel aji makko e otoji makko jooɗi e gurna makko belɗa min en tout cas ɓernam deeƴani o ittanimo hen quoi non non mi ittanimo e oɗo diɗo ko mbiyami je me sens coupable ko mboɗo jogui hen lawol aɗa ko waɗi somi andunu son waɗinoma invité sa yalti mbaɗetoɗa kidnapping naata e juuɗe bonde mo yimani gartuɗa nde yi no mbaɗa ni muusi kam ɓernam nde fof boni tagui sababude ko min woni coupable mbiyami arrestation maɗa somi accinoma tan mi invité animi donc somi andino son waɗino ɗum koye ɗe juuɗe mbattintoɗa franchement mi watta ko way hen kono foof yo wade noon mboɗo faami ka joom ɓernde lamde kadi a miijaki toon mbiyatmami tan ko ya jokku rentade min komi journaliste gon komi jaynaki mboɗo yiɗi dossier ɗi ganduɗa ɗi ko source mboɗo yiɗi ƴettuɗo laaɓi kadi ko timɗa ko mbaɗa ndin laaɓi ɗum waɗi mi joga rek coftal invitema te kadi hande o an fof e tampude lebtede e waɗede komi anda wiide par ce que mi tawa kono gonirɗa e on ɗon cellule mi anda koye niɓɓere gonnoɗa mi anda koye gulehi gonnoɗa mi anda koye jangol gonnoɗa kono foof ƴewade noon ko kalɗa ko leydi ndi nani ɗum même hay l'international nani ɗum hiccanki ɗo ko jayde ganduɗa wiyete ko New York Times kañum waɗi titre ala in on scandale mo kalɗa te waɗi roppande nder konngima mi haalani kay jaydeji leydi ndi kamɓe fof ɓe garti e on révélation o mbaɗɗa on banggue ko succès nanƴa bravo mais
accu hakkille ko mbiwami ko grand joom dossier tinnoɗa oto ƴettit appel makko aɗa no mbatten janggo inchallah ko weekend dawani aɗa wawi yaade joftoya janggo à 10 heures anani gara ɗum jewten jaren ataye gottoɗen namdemo hol gaɗo o bota e a namdata ko walla mi accima won madame gasi yow min gonannoɗo ha 2 heures du matin mi ara ɗo tan riddeɓe cikiraɓe goɗo o quoi joni janggo ala premiére waɗani go palamen sa merci beaucoup sade Hoddiro Allah daɗotako neɗɗo yidde mum Allah e hajande mum ala mo wawi dadde hoddiro hoddira makko daɗotako ade koko paɗo jangumo fewjatawanda ko woni yeso mum hande dara Sénégal non Ousmane qu'est-ce qu'il y a, qu'est-ce qui se passe mbar wona problème Mariam ode mais si il faut mi ara mon frère il faut mi ara ko problème o rek addara kam par ce que halaka heewi voilà goto ne haalira banggue te ana kam a majjani situation hono yaari jeeyi non si mbiɗa mais Ousmane donc dar mi famnuma gueɗel gotel ay problème Mariam o hay min koko betti kam Mariam betti kam vraiment Mariam mi ronki yo mi fammo kono ndar il faut gartira haqqille ma ganda ɗum ɗo ko hoddiro ɗum ɗo jarani kada ɓupp e biyeɗa aɗa woppa liggey ma te aɗa andi aɗa jogui projet ji kewɗi nana yeeso ma wonɗi puɗɗiɗa baɗɗi fayidi yimɓe nana e bonne voie donc so tawi a wi ɗeɗo bolle puyɗe ne ittuma toon aɗa koppa biyeɗa ara hande min sa haalino avant ma en jewti hen a arta mais comment décision gentleman mbaɗɗa kadi ko ɗo pannomami par ce que min mi yehino ha moment donné mbimi an no jirumami ni a paradi woppude mo déjà wonto kalmi ɗum sah wonɓe jewdannomi ligguey o wi mais waɗi soupçonné nandiri ɗum mbimi no c'est pas grave de toutes les façons ka gentleman nde bayranomami mais o décision betani mais c'est pas grave mon frère ha joni wuri kono rufaji ɗo ko Dakar haɓe kewi ɗo non sérieux mami holle gars mi waɗma présenté ɓe ganduɗa anani maɓe mbawa waddema satisfaire taw kadi projet ji ɗi joguiddiɗoɗa e Mariam ɗi aɗa wawi wadde ɗum e jomum sans probléme hoddiro Allah hoddiro c'est pas Moussa hein? Ouais, ça va grand. Vous voyez mon fils? Ouais, ça va. On a comme tout va bien, c'est le nom. C'est le nom. En tout cas, garal ma weli kam no fewi waɗi kam surprise mawɗo grand waɗi galéré pour yiide walla andu tokkoɗa j'avoue mi yi appel aji ma mais tellement j'étais débordé en Madiane ligguey on oyi
souvent mbiɗa sohli toute une discrétion j'habite seul hay goto mi hoddani donc ligguey wona mbi ɗum. C'est cette discrétion qui m'intrigue. Grand min hade ma hokkude mi dossier o t'as passé par tous les côtés ngam wadde mes joindre. Tu m'appelais sans cesse les journées. Nyalom fois dans notre domaine appel à du combien je ne sais pas savoir. Je ne peux même pas savoir. Tchagal koko da am dossier vite fait mystérieusement on va la disparition. Tiens ana rendu koko da mi mo rendu koko da. Tout à fait. Ana ala no mira ala ciusal mais ala a jodono yi wala darano do nganda way dum wadi publier wala way dum hal mais adani ngoppidda ham mais de toute façon adandi war ngam ne heji hen adandi fofam ne heji hen ala wawno yurtina o do holko woni dow majum wala sa yi numéro am ko jagguda ko fof wiya kam ka jaggudo tu vois Jean je t'ai beaucoup suivi xadam wadde ma contact mi wadi suivre pendant des moments mais au dossier ko ñaangel timal hocci kala yaynata je te l'ai dit de tout mon dossier tu as sauté dessus on est bien d'accord a andu ana heb kange tuno bien sûr ko jilda duube kitali des jeunes journalistes des jeunes activistes honoma donki hebde kadum pombe junguma hoolaare tagim fawdum junguma mi fawran dum junguma pour tous les 5 minutes mbrima ya gauche ya droite parce que pour moi tu es capable de le faire tout seul. J'ai d'autres tu goudum ko pon wadde men ndimi ko résultat holdum beedo wonbe hujjaji munen yoolaade duube kitali hujjo yoto mi sohla nen jaram mi sohla nen hebat cohol men kambi hujju mabbe yolto mbadim ko awena do madra men ko dum c'est pas besoin de succès mi yira succès de mais en grand qu'est-ce qui ne me dit pas ko an a wona frustré nder mabbe parce que le dossier je kala njalti tan ko gore mabbe gonda ko hadama fodde mum wada ganda ti noyé heddibe yoole heddibe grand qu'est-ce qui ne me dit pas an koy ben be ganda ko yinnobe yolde mi walla wadde mettre fin à mon combat si c'est le cas ayanani balo yene pour je comprends bien une chose comment il ran tagarami wadde mettre un point sur ce combat wallahi sortir ko kidam dossier ko pour yo mbadam kidnapper wala yo be ngagnam wala yo mbaramen c'est peur de ça wawande tu tournes dans le vide ade ci kam ndaka yak ay njawdi humande bobol ne wana warso ne yirlo do gore ko won ko ngada wat kilna et tu me prends la tête mbede sikuna ala fama anka halna so mi dibi halde de femme malgré ton jeune âge mais tu connais vraiment dividon mais tu commences à me prendre la tête ma femme non ñande femme ni mi sikuno so debi femme naaj de ba femme de pama mais ta la femme ma femme ñande femme ni était ça anda kisma ma sehilatma liggitima kala ni ki kisma yimbe kanga écoute tu sors chez moi voilà bouge d'accord yaltu galam d'accord je vais prendre mes pieds et mes clés. Vas-y bouge d'accord je vais partir mais je vais dire une chose. Tu me prends la tête. Non, je vais dire une chose. Vas-y, j'ai pas besoin. J'en ai pas besoin. Avant de partir, c'est quoi? Koni, c'est comme ça la vie. J'en ai rien à foutre. J'ai le peuple derrière moi. Personne ne peut mettre fin à ce combat. Merci beaucoup. Purée. Mais attends, c'est pas possible ça. Tu me prends la tête. Déjà mis à Dakar, il y a une rôle de naïf, comment ça se fait? Maman. Mana? Hande de ko min nodduna ma do quoi. Ko jam? Bon, ko jam wona jam. Parce que sa yi nodduma mi do ko mo ronde jakre monti. Ah ouais? Parce que sa jeewi mi ummi ma France mi ari ha do. Te ala ko addi kam sona problème Mariama. Kadi gila ngarmi mi jodaki. Nde wonno gonnom koy jewde reedu Mariama ndu. Hol dewdo dum hol baddu dum. Mi wadi enquête haji no fewi. Mais be jami ha final nde
ko tawmi ron ko betti kam no feewi sax par ce que mi yakorno ko ɗum mi dañi ko muusi kam no feewi par ce que nde mbanmi engrais ha gasnumi nde tawmi ko Adama Diop mo meilleur ami sehilam ɗine enam mo ganduɗa ko minen pijji merci ko minen pijji minen mawniti kañum e neɗɗo goɗɗo ne wiye Mansour ne woni galle Mariama en ko kamɓe mbaɗi complot maɓɓe ha Mariama woni reedu min dal mi ronki famde ha joni mi wawa ɗum wadde imagine dal Adama Diop holno wawir kam wadde ɗum ɗon min mo ganda Adama Diop wona hay sehlam ko frère am c'est mon frère imagine ɗum ɗon ko kalɗa ko Ousmane mbiɗe Adama Diop waɗi malde e biteɗo Maysour haɓe mbaɗi Mariama reedu ko noon woori de est ce que kalɗa ko Ousmane ma a hiñi ɗum ha tawɗa ko noon tigui amma to leeri guittumi ɗum to leeri nan guittumi ɗum aɓen preuve aji laaɓi min Adama Diop c'est mon frère mi watta ɗum accusé e won hen affaire uji par ce que min e hooram min so ayi mboɗa haalanma ɗum manam mi wawa ɗum gëmdi min mi ronki gëmde ko ɗum ɗo non non Adama Diop jungo mum nan hen wawa wonde ko neɗɗo goɗɗo kay waɗata kam ɗum mais Adama wawa kam wadde ɗum e hawno Ousmane haal pouré ɓe mbi so neɗɗo yeehi ha ɗum ke andu to fayi ruccuto ummino Ousmane ka ɓiyam kono ka sehilam aɗen kadi min ko ɗo fawmami himiram de wallahi mboɗen ala fof ko pundumani kadi ala ko min suuɗodirde ma haydara guilaɗo won cukle faade joni e tawno ɓiɗɗo gorko ko sehiliyo mum kaɗo haala de wonko bettimi hen no feewi kono no hankkadi yontimi haala ma gongo foof an wonko ganduɗa hen ala ko gandumi ko kalɗa ɗo ko kono kam wonko gonmi hen hay sinno ko seeɗa Adama Diop de tawi ko haalde haala Allah mi suuɗatama ka ɓiyam ka sehilam nde jaami ha donkanmami e haala ñaaguimami donkumi ya oppoɗo Mariam par ce que so woni ko haalde haala Allah mbiɗa hakkude mon kadi j'ai mes raison par ce que hakkude ɓiɗɗo e yummiraɗe en tiiɗi ko mbaɗami ko sentire nderam min tan andi ko connexion mawɗo woni hakkude ɓiɗɗo yummiraɗe ko ɗum tagui hay sinno noon ɓiye woni ko caggal leydi aɗa woni ɗo so fawdi a tina ɗum watte topol nanayi reedu debbo kala ko wawi hebde ɗiya tinata ɗum ɗon noon ko heewi debbo ne waɗa sentir walla yuma waɗa sentir ɓiɗɗo anda moƴƴani muɗum hay sinno noon anda holko woni cause o kono ham anda ɗum moƴƴani ɓiɗɗo salo alkureɓe noon mbi mawɗo lelo yeeso ko dari mi yiyata mi haali noon sunde mi haale weñde nden noon noddumi Adama mbimi Adama yo waɗ feere yaltude e Mariama beele sa tini mon fof ne andi kiram gorko no wayi sa tini hakkude makko e Mariama beele aɗa oppa par ce que neɗɗo kam tawi tini sehil mum ene yaltude ƴam jooma mum walla mo yiɗi ma oppa ɗum an mbiɗa Adama yo yaltude e Mariama wimo noon hankkadi haydara hankkadi ne jettimi ɗo ganduɗa mi suuɗatama Ousmane kono noon eko jibinmani wiyani yo wonmo violé wiyatamo noon mi jogorani wiidemo noon kadi mi tinani ɗum min hay ko tinmi mayram woni reedu ko pour min ko mayram yeehi cagarte muɗum ha woni reedu kono Allah deni seedi mi tinani ɗum kadi mi yattani ɗum kadi yo Allah surnam wadde ɗum min komi debbo kadi mboɗo jibini debbo jibinɗo wonko wawa wadde mi wawa anje hakkude ma Mariam ha yetto min mboɗo nulo gorko e debbo yo waɗ ɗum violé e ko gandumi no foti musti e aduna muɗum ɗum wonko guurmi yama ka anda walla ko goɗɗo anda kono min mboɗo andi ɗum mboɗo wuurdi hen ɗum wurnata ɗum hay goto debbo honam mboɗo ñagoma noon ya yarlumi yafunani ɓiɗɗam eko nulmi noon Adama pour yo yaltide makko kono violo kam yo laaɓe
nomi suuɗiranima ɗum ɗo kalanmami ha laaɓi ni yo laaɓi no mbiruma mi tinani wiya an Ousmane mi tinani Allah kadi mi seedi mi tinani kadi ko kalanɗo ham ɗo ko mi wawa dañde muusimi hande aduna ha yetto ɗo Adama kam hankande andi wona sehil ma mino hooram mi laaɓama o wona sehil ma somi anduni kadi ko no way Allah kadi mi seedi Adama mi sokkodirta mum haydara e aduna mi nimsiti noon ko mbannomi walla ko cekkodiron makko hay sinno ko seeɗa e wiide yo bunno hakkude ma e Mariame somi andino kadi ko ɗum Allah kadi mi seedi gotta ɗum noon artiri haqqille ma daña haqqille ma ko heddi ko ha yeeso ko lawol neɗɗo kala ko wawi wadde aduna bonande koye muɗum artata sa waɗi moƴƴere kadi koye ma artata yadjima mbaɗen ñaama pizza ma garen hankandi koten miiri min kay mamma to gonmi ɗo haydara mi wawa e kono ñaam hay sinno meten hay sinno ko seeɗa no moƴƴi est ce que jaharare parce que min to gonmi ɗo vraiment mi ala ɗum ɗo dal e kono yarji o kam non c'est bon ndehen rek a ñamata yarata haydara koten tan yo moƴƴi watte jeeyi koten tan parce que to gonmi ɗo mom vraiment mi wawi ñamde mi wawa yalde sa ñamana yarande min mi ñamata mi yarta jigila meram nangi mom hono no minam ni mo jiidim bi moy baaw sabab min ko dum kolluɗama te kam dimo min no andi no soyno kan miido ari haggilam heddi haggilam foti yaltude wallahi mi tajo hoore mi weddo mi yaltuda kono minnene mi tuumanima aɗa andi neɗɗo wonto tolnotoɗa hankkadi aɗon ko ni andude ko mbatta ko ɗum tan tawi mbaɗa namdoma miɗa yaade ko mbaɗɗa ko jaafoɗa kadi miɗa yaade no feewi ko mbaɗɗa ko so ɗum poɗɗa wadde noon sababu minen gondi e gallo amin gowidiri amin pijja amin jalda c'est normal namdoɗa o e wadde moƴƴi mbasa yirude ɗum haydara ma soyo mi yirade ɗum haydara wallahi min ko an woni afam jaɓiɗal proposition ma o Ah bon, a jaɓi? ɓuranali kam noon quoi par ce que situation Non, t'inquiète. Aɗa andi 1 500 000 pawɗo 500 000 wona 10 000 wona 10 000 Gondoɗa Toma. Sawa Toma. Hoɗoy ide jang mi yewnima mi waɗima yiɗde non aɗa moƴƴani quoi Toma taw waɗide Toma ma noddora ɗum téléphone haydara a minani ka jangganamu ngu no jaggunomo an ka jagganoɗo laamu no jagguma okko haala hol wiidema laamu ngu ho jaggiyam yimɓe mbe anni men ɗuɓe kallitani ko ɓen laamu ngu no jabbuma ko manimi haala laamu woni jaggami yimɓe ɗum ɗum ko Allah men andal ɗum kono ida jagganno laamu ngu jagguma ala laamu jaggani laamu ngu no jabbunoma ke Toma to nanda ɗum to nanda ɗum ko wuro ko ɗum radio men nani radio no haaldata yimɓe no haala hay goto jaggani mi ala ɗum Toma hay goto jagganode mi yewnimama honoy jantuni Toma aɗa selli mawɗum ni alhamdoulillahi no golle ɗe alhamdoulillahi iɗe jang mbeɗa sohluma an wona mbiɗa laamu ko jaggimi laamu no jaggunoma mi nani ɗum mi andi ɗum a nani ɗum noon mi nani ɗum ɗon joni mi haalanma gueɗel gotel ayde jaami toon de wiɓe ko an wi yo yimɓe kaɓe laamu ngu ko laamu ngu waɗata o moƴƴani laamu ngu woni koye finade ɓe mbi yomi hokkuɓe numéro ma maɓe nodde hande koɓe noddoɓe mo ma yiɓe damar galle ma minen min ala tawa kay haare an wi noon an min tawata kay haare an puɗɗi haare nde minen ko jaam men yiiɗi e leydi ndin jamma salamu minen min tawata kay haare Toma jiɗɗo jaam foof minen ɓuuri jiɗɗo jaam ko minen ɓuuri an wi yomin kaɓe an mi wi ko mawɗo goto nena toon Maris omo wiye Moussa ko kanko yomin puɗɗo haare nde kanko ara o doora joni noon soɓe gari 10 ans aɗan 10 ans 10 ans lelorɗa toon ala minen min tawa kay haarede ko haardete minen min haɓidetake an fuɗɗi haare an minen ko jaam men yiiɗi e leydi ndin minen ko jaam men toon hande jamma oto tawi galle ma soɓe temi galle maɓe ɗuminata ɗum kam min tawa kam min tawata yo Allah woya yo jomang Moussa Nabila laamu mene me yiɗa gere Moussa Nabila laamu mbiɗo jogui ɓiɓɓe la ilaha illallah yo Moussa nadilange gere mene me jogui ɓiɓɓe
La ilaha illallah yo joma kono watta bi bembe wa ilaha illallah yo Dawda Dia wallang Macky Sall yo walla julbe Allah wallela Musa nadi lange gere la ilaha illallah yo Dawda Dia wallela yo joma mino jogi bi Yeah.